Mouhamadou Kane mi salminima. Talminama timbi. Fedde mon nde yaltini cimtol fatingol e o drogue mo ɓe noddirta couche. Ko adi fof ko honɗum woni couche? Couche ko dorogo bonɗo mo ganduɗa minen min gandano no yaari, kono nde min puɗɗi ƴewɗade ɗum no feewi min jii couche ko dorogue barɗo yimɓe hewɓe to Guinée, Libéria, to Sierra Leone, sa yi aussi ha Guinée Conakry wari ton sukaɓe hewɓe. O dorogue noon o naati Sierra Leone waɗi joni duuɓi 10 e Sierra Leone. Kono noon après min ƴeewi kadi min pour ɓurde andude o dorogue ko holɗum, par ce que yimɓe hewɓe donkino famde o dorogue koɗe no wara yimɓe, no wara sukaɓe tan no wara. Min jeehi noon pour ƴewtade ɗum no ɓuuri ɓadade ni, min jii o dorogue dekete no waɗi ko ganduɗa ko hon o fewnira ko gueɗe ɗe ganduɗa ko wayno nitizen koye leñol dorogue mo ganduɗa no boni ha ganduɗa kala meɗɗo ɗum tan mayat. Kañum waɗi sa yi hande e Europe, guure hewɗe Europe hay Amérique, sukaɓe heɓe kutortoɓe ɗum maayi. Donc on couche sa ƴeewi hande sa waɗi ɗum ko waɗi ko wiyete examen ko nitizen woni hen e ko wiyete cannabinoïde kadi sa ƴeewi koye leñol dorogue ko ganduɗa aussi ko no boni ha fakkiti. Joni noon caggal Sierra Leone ko leyɗe honɗe kadi o drogue wona yiyede? Eyyi caggal nde min puɗɗi ƴewtinade o probléme min jeehi min jii no hutore no feewi to Guinée Conakry. Min jeehi kadi min jii Guinée Bissau kadi sukaɓe yimɓe no kutoro ɗum no feewi, a faami. Libéria kadi ko noon, Sénégal kadi fuɗɗima ɗo kono hewani taw noon. Yewti hen ko fati e Sénégal par ce que a yewti no ñamede Guinée, no ñamede Sierra Leone, no ñamede Libéria, haade ɗum andama kono Sénégal ɗo ɗum wonay hunde heyre. Ɗum ko bonandeji mawɗi jogori addude Sénégal. Sa yi couche serani, haalis mo coodata ɗum o hewani, te so weeɓi tan suka foof no wawi hebde ɗum. Arandi so taw tan ko sodirte ko no heewi no seeri ɗo, aɗa wawi wiide sukaɓe ɓe mbawata hutorade ɗum, mbawata sodde, ɓe ngala kalis o. Kono so weeɓi tan ganda weeɓat hebde. Kañum noon tahi minen min kuuli actuellement min kuuli ko couche o naata e guure ɗe foof. Yettima Dakar noon no hutore ɗo, sa yeehi Médina nan toon, sa yeehi Wakam toon kadi no hutore toon. Amin kuuli noon yaaha ha yettoyo to wayno Kédougou en, taade Kédougou aɗa andi toon guure foof no poti toon no ƴeewa ko wayno kanŋe toon. sa yi e guure kewɗe Afrique, guure ƴewteɗe kanŋe ɗe dorogo kewɗe no hutore toon. Joni noon o wittike nder ngol cimtol mon, on ƴeewi on andi ko leyɗe honɗe o drogue iwata, ko honto couche wona ittede naade e leyɗe meɗen Afrique? Gueɗe ɗe ganduɗa woni gonoje couche o no immo to wayno Chine, woni to Asie, no immo to Pays-Bas kadi. Amin sah cikki honko immoto hen koto Angleterre, kono sirana men taw. Ɗum noon so ƴettama no wawi rewede laaɗe maayo, no wawi rewede aussi e poste. Si hawri ɗum no yahanede ha Chine, ha Angleterre, ko homɓe woni ɓen, hol woni ɓen yimɓe? Ɗum ɗon ko groupe uji ɓe ganduɗa ko sukaɓe, ko mawɓe, ɓe ganduɗa aɓe gonde fedde, ko kañum tan woni liggey mabɓe, wadde ko boni ngar hebde haalis. Sabu mawnugol bone o drogue, hooreɓe leyɗe wonowa Libéria e Sierra Leone ɓe ɓami peeje, ɓe holli haɓugol o drogue couche ko hunde heñorande. Gila ɓe ɓami ɗin dabareji ɗen peeje, beele ɗum battini e nden e haɓugol o couche, wadde ɗum dartini walla ustini bone o? Min ƴeewi ha joni ustaki. Ko waɗi ɗum saabi ɗum woni ne ɓe ngari pour ustude ɗum, groupe uji heewɓe liggotanoɓe hen koɓe ƴewɓe laabi goɗɗi pour ligguida ɗum, ɓe cuuɗo ɗum weeɓata yiide. Hol hana waɗede awa ngam ustugol hutorgol ɗum, ngam ustugol o bone? Eyyi minen amin cikki ngam ustude ɗum no heewi pewje. Ko iɗi ko woni guure ɗe fof ɓe jokkodira ɓe ligguiɗo, wuro woto wawa habdude ɗum ɗo. Ɗum noon wona tan holton natete, kono kala ko woni laawol mo dorogo rewata immoto ko Chine walla ko Pays-Bas, ɗum gila fuɗɗirɗo ɗo ha to gasirɗo, guure ɗe fof poti ko jokkodirde. Ngam ngati so Sénégal tan e Guinée Conakry walla Guinée Bissau, Libéria e Sierra Leone mbaddi doole mabɓe aɓe liggiɗo hen, ɗum wawata safrude ɗum. Ngati
wonɓe toɓe mbaɗani hen batte goppat tan no naata walla hayso ɓe goppani soɓe jiino ngara ɓe jokkodirta wonɓe ɗoɓe donc ɗum ɗon no waɗi hen faade no fewi woni jokkordirde doole ko goɗɗum ɗum woni aussi ɓe jurdo e woni laabi ɗi to rewata ɗo yimɓe no gandi to rewata ko laawol less koye laawol maayo te pour habde ɗum noon wonɓe toon ɓe woni gendarme ɓe policier ɓe kamɓe fof ɓe poti jokkodirde kala koɓe keeɓe kaɓaru ɓe kalna wonɓe ɓe potta kamɓe fof ɓe keeɓa kaɓaru goto ɓe mbawa habde ɗum Mouhammadou Kane mi yettima sanne a jarama on jarama Seydi Timbi